Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jamaaji. Mi salmini mon, mi hofni mon goto goto. On jaarama on beltanama. Inshallah hande bo nyalomare jum'aare. En jumbi do jam, alhamdulillah mi hofni mon goto goto. Derdiraabe am wonbe do YouTube. Mi don mari fan en je intact do abonné ha do YouTube mi don mari dans les 33-34,000 personnes alhamdulillah mi wori be to mi tora mon tornde mi wadda tornde mi tora mon on fu mon goto kala mon ani ko bi mi do fu mi tora mon on tornde petetel ni hunde petetel tan on wallitam min bo useni bo torne man do bo mari avantage fainta on fu entere mon wonande ton bako mo wadda torne man do mi wada mon albisir mi hebi bingel je suis devenu maintenant un papa maintenant j'ai eu un garçon le lundi passé j'ai eu un garçon. Il n'est beau, ça serait toujours lundi. Mais bibingel gorko. Alhamdulillah. Be madame Rachida. Derrida be mili mitora mon torne seda. Ame wadina mon exemple, torne mandono waniri. Foti godo yama noi atoran aminonden minomari avantage. Atorana mi non den intérêt ami non der ton ami wadda les réponses à deux questions de je me répondi do je me pose do ton tornde je me torta mon do par exemple dum nelal on nana dum tornde je an haji ba mai tata hokka mi dum lenal on mi medi goddo yahi haja mo cede fere yahi o video mo cede wando moyna moyna ma ko nyawdo o do hopital se jamo cede man wi mo wadda carne e ordonnance di jebe okimo o waddi jabi lari seyti 50,000 valeteri mo so wari o do yewtami e wito kay alhamdulillah barka se nyande fere haja min bo ummi se mi oni mom leno vimo de arti no ya wayne do takoti do ndo tiri do ya ha wi anam le min bo yo ya hi otindini wayne bingel gorko bingel yimata gimi fulbe noina do banta kiltir pla ko anga ondere do noina do otindini dum waati ni dum kaseda lari noi se goro man sayti 1 million ok bi mo yaho ko wayle kanko bo be amana ko warti te de mande warti mi bose mi ti 150,000 mi sai mo en wadu le li safi jota kam example manon banin ayahi be hore man da ko hebi ayahi a yamani ayahi ha goddo man toujours alori ayi a yamani goddo bo da ko hebi na buri je ayahi ni hore ma masalan hayn wata do fu en do da salatu ibrahimiya Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid endo wada dua abangti jungoni do babigu wa amana do wada dua man do dum do himbe on ala wada dua man do to wato holli himbe mando be yottube haaje Allah on burni be do takle don dalila mabbe wadan a heba hunde fere haaje umirawo je to anona tori ya via lam hokkam a hebata amma torani goddo do a hebi barjari buri je to a vino lam hokkam kan don wadi mi vi example manondo ham wada lenal yel sedda lenal mando alhamdulillah ton to ayottini lenal mando anfu a heban intérêt quand je vois des intérêts
men nan go torne be intere na mi dorama a wadanam abe intere o banion ka wurtiri da to masalan mando on bani to derdira be am mindo gimi mi otado wi alo alo derdira be am min gimi mi otado mi finai mi tawi gimi do a famia min wala yimo a famia min min manon tanti wi laggi jokki dum mi hosi dum a hande bo mi mede watu go hore am gimol lo dum dagi dum mi foti mi wada dum ko mi yidi mi maya mi nasta aljanna bo mi mede pa watu go do hore am to mi mede bo nanugo bo nda fahinta bo minani wajuji minani ko dara ni tokki do gimi ji man noy mi meeday nanugo laddum tan da ha gimol do dagi bo do dagi ni min daktina dum do wodi wala ngam gimol do a weltini ran be majo amma ko hala lawna do ima gimol to gitar nasti piano nasti dume nasti do dum dagai tonen kam terira be torne je midim tora mondo mi waraym jori mi mon mi do acca gimol torne je midi on wallitam do himbe ujune chapan e tati ha be himbe je tammi yiwtugo video man wobbe je nado aboni tan buran fayinta himbe je do aboni den kam terira be am valle am le usseni mo goto fu wada do'a allah o wurtuno derkeje do der kugal yima yima do do jam do hayru o yejjitangal sambato meɗa no ngal waɗugo no on komi tori mon derdiraɓe am wallite am ngam jotta kam mi dañ mi fuɗɗi marugo ɓikkon mi yiɗa bo sam ɓe ronta ɗum sam ɗo kam mi yiɗa bo ɓe ronta ɗum ngam ɓantugo culture kam ɗum boɗɗum amma viyey bo sey be gimol min ɓantan culture man amma viyey sey be gimol mi wi'ay bom ɗo acca gimol hande toraneyam allah senduru wayne ɗo be gimol yima ɗo o acca ɗum dow jam dow hayru na do tora allah sendirama be hunde si a yejjita belɗum mare sam warta ɗo yiyande a falatandena to valle yam ɓe ɗo musique na min yiɗi nasti kam ammana onon fo on ɗo andi laɓɗum tal mi yiɗi hunde mi nasti war vurtu watana kan kana ɗon to amma min miɗo yela valle yam ɓe ɗo allah am vallam komi heɓata musique man fu mi heɓa ɗum hidde ko ɓingel am he'a manda walleyakousini to ɗo manon mi wi be intere parce que to a torani goɗɗo ndamo ok fero o julata a tori allah lattini oɗo hidde ko maya o silma to o silmi ɗo anumi merena a heɓan intere très bien même kanjum waɗi ɗo man bo mi wi walle yam ɓe doa to allah wurtini goɗɗo nder man olatto salijo bar jari man pourcentage mon ça serait très beaucoup walle yam derdiraɓe on gettama on jarama e mi torani allah haɗu ɓingel am rontugo kugal ngal kam na mi wi kugal am mi wi kugal ngal kam allah haɗu ɓingel am rontugo ngal mi huwirayngal dow hallende mi huwirayngal dow hunde mbustuɗum feere mi huwirayngal dow noy amma min kam miɗo yela aljanna
bido yela na sugu aljanna dubido no di dudi di fu dubi temere ha dubi temere do to goddo kalkili to hakilai dubi sapan e jenai kam fu ado sukli ado dani ta dani kana sendiri ado fini ado yaha ado warta ado ni to hakilai to habi dubi temere dubi sapon jare yala handerton ngam himbe ferron do da calcul mai fu vurtina je goddo do dani ngam to wadi dubi temere do dubi sapan joy kafu ado dani ngam jemma kala jemma kafu to na o monafa na wado ko dume jum je ko larani lalani to ni adana diga fajiri hakikide diga kikide hayota fajiri tabutunu labdum talto asiki dubi temere ni dubi sapan e joy kafu ado dani na dum demi on dubi sapan joy kafu ado dani hande dubi sapan joy je lutido to wadi lisafi hakunde follere be gabaido dubi sapan tati kafu ado der sungulla dubi no gas je lutido bo noi to nini de dewal Allah mamay do dum wakkati joytana julata wala ko abeddata dotun atefatako e ko ko hebra badari ko sedda se kanjum do nden kay wadu dubi sapo na juli ko lutigam en wala dubi sapo ni alo majama de chak bana to dari jula on dubi sapo ndami wurti ni alo maji mi wurti ni dubi chapane je nay mando wurti afere dare bi Allah wurti afere amma timmode wonde do sey mo jawmirawo yedi valle yam beddo ya birande kala mo nani video do ha timmi o wadani yam do'a Allah seni do vallumo Allah sendo yobrumo mbar jari Allah sendo bantu kude mako ha de woni fude latta bode hayru wonani kanko bo sabab mako to be vinio dalila wayne ni wona wona dum hunde boddum to be wi sabab wayne on wadi nini hunde man de lata de wonde Allah walla dum nyalo mare jumare on mi jodi do le 21 avril tammi le 21 avril 2021 on jarama derdirare moy mo telephone le 21 mai 2021 walla yam derdirabe walla yam mi torion walla yam Allah senido yobru on barjani man on yettama